yamde jetti silmaji capantati Bamako yamde jeenayi silmaji capantati Garoua oɗo saha woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ndi hannden fedde CEDEAO ɗum leɗe hirnaga Afrique ana tewti Mali yoppita konu kaɓe kuduwar ɓe jogi ton to leydi Mali eɓe tewti du laamu Guinée simmina kaldal hakkunde mum e pelle e leydi Guinée ɓe jamiri du wallude Burkina Faso e banggal ndenagu e golleji du hinne e yurmede ɗe toɓɓe ko nande e muɗum woni ko hooreɓe ɗeɗo leyɗe CEDEAO kawri e muɗum e batu alana kengen Abuja to leyda Nigeria e to Éthiopie mortuɓe Tigré puɗɗi yaltinde haɓantoɓe muɗum e nokkuje ɗe haɓoji ɗi goni e muɗum nde yamirore ana tonga e kawral pawangal jungo hakkude ɓe murtuɓe e laamu Éthiopie to leydi Iran golleji police en halfinaɓe ndenka e teddingol du nesuji dina e darnama nono woni no wi procureur mawɗo o leydi ndi. Hannden yo altinere 5 lewru sappo e ɗiɗo ɓordu e hitande ujunaje ɗiɗi e nogay e ɗiɗi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi alan kengen hooreɓe dental fedde CEDEAO ɗum woni ɗe leyɗe hirnaga Afrique ana tawon e batu Abuja lamorde e Nigeria ɓe hooreɓe toɓɓe kewɗe woni ɗe ɓe jewti e muɗum yeru hono jogala laamu faddewu e leyɗe ɗe konu koɓe arde hande ɗum woni Mali Guinée e Burkina Faso e le majjum du ɓe cembindiki hono e yoppitagol e tewtude du yoppitagol mbiyeten konu koɓe capanɗe nayi e jeegom kuduwar heddiɓe e joguede e leydi Mali gilla e lewru jeɗɗo ɓordu e nde hitande jantore Minati Diallo toɓɓe jewtade ɗe ana keewi ana tawa hen alhaali konun koɓe capanɗe nayon e jeegon kodibarnaɓe uddaɓe to Mali e kawritangal keñen ardiɓe CEDEAO jamiri yoppitingol ɓe konun koɓe uddaɓe ana ɓuuri leppi 5 ɗo e lewru waroru ndu so nde yamirore tabitali jukkoje pawete e Mali e wi Oumar Aliou Touré ardiɗo sandu CEDEAO batte o anniya horejo Togo tottanoɗo teddengal waɗude surore hakkunde Abidjan e Bamako ana hani yiidude e ardiɓe Mali e balɗe garoje ɗe e dow nde toɓɓere yarugal yeeso golleji konun koɓe ardiɓe Burkina Faso Mali e Guinée Conakry ana tawano e jonde nde e majjun heƴaɓe fedde nde e leyɗe tati ɗe kolliti taskoji muɗum en e alhaali golleji gaɗaɗi e ɗe leyɗe so tawi jukkoje pawanoɗe Mali itama batte dokki sartiji e woteji hooreyaku leydi ndi hatta fedde nde ana jokki dartude ɓe jokka golle e nde jonde hooreɓe CEDEAO ana ñaguiti ardiɓe Guinée Conakry yo gollidin e pelle politique leydi ndi ko fati e waɗugol kaldal hakkunde ɓiɓɓe Guinée ngam no wartigol civil e hooreyaku leydi ndi wawiri newade e bangal Burkina Faso kulol woni ko CEDEAO holliti e ɓeydagol rafindenagu e leydi ndi kañum e caɗele ɗe pelle hinne e yurmene jogi e gollal muɗum en e majjun ɓe kolliti anniya ɗowtugol hooreɓe laamu faddewu ngu e yaltugol e ɗe caɗele to Nigeria ko foti hono alsilami en sappo etaton joga e juuɗe yenoɓe nambiyanna bandiji ɓe yimɓe foof ndiwtama jamma hecci hankin e ley miside mbiyen juldude ngallure funtuwa e ley diwal Katsina e onon wakkati nde ɓe ndiwtetende yimɓe sappo e jeenayon ndiwtano jonnon e wi police en jeegom kewta nambiyen jeegom keeɓi yoppitede to leydi Mali ton hono sariyawol nambiyanna yemirore ɓamade halfinde hoore wako jagor leydi ndi colonel Abdoulaye Maïga nden yamirore nde ittama mbiyanna nde huncama jamma hankin hoorjo leydi ndi colonel Assimi Goïta e yamiri ɗum ren meccito nde yamirore ɓamanoma e lewru jetto ɓordu e nde hitande saabe e coggel Kokala Maïga hoorjo jagor leydi ndi wanano o celluɗo nenno ana hani kanko coggel Maïga mo ɓamta golle jonnon tafon wala foof ko nantina e kabaru majjum eɗen andi noon gilla ko ɓaɗi balɗe sappo hannden kanko coggel Maïga mo ɓamti golle e banggal politique nde wonno mo yiyama e nokkuje kewɗe to leydi Éthiopie ton murtuɓe Tigré puɗɗi hono yaltinde haɓanto e muɗum e ley nokkuji kewɗe ɗe haɓoji ɗi goni e muɗum haɓoji hono hakkunde mabɓe e kamɓe murtuɓe e laamu Éthiopie ɗum nantin ardiɓe ngal diwal Tigré asawere yaɓɓine nde e wi mabɓe 5 e 65 e ley temedere foof jaltinama e ɗe nokkuje honno tongirano e kaldal ngal ni jantore
lobbo labajo ko ɗum murtuɓe diwal tigre e laamu Ethiopie gadondirno ñande ɓe ciifata ɗerewol jam 2 lewru ƴaɓɓinu ndu to Pretoria e caggal mum 12 lewru ƴaɓɓinu ndu fa han to Nairobi ma murtuɓe ɓe gittu haɓanoɓe ɗumen e nokkuji ɗo kareli mbaɗata kadi maɓe paw kaɓorɗe maɓɓe e juuɗe laamu ngu ko e ngol laawol wona e wi mawɗo kono murtuɓe tigre e o saha kene tolno e 65 e ley temederewol haɓanoɓe maɓɓe gittama e nokkuje ɗo kareli ɗi mbaɗanno nawa bangeji goɗɗi hay sinno andinani holto ɓen ittaɓe nawa e holto ɓe gitta golli yoga e nokkuje fa hande haɓanoɓe maɓɓe ene keddi toon saabi ɓe goppa toon ko ha hande e wi makko konon koɓe Eritré e haɓanoɓe Amara ene keddi eɗen diwe ene mbaɗa bonandaji e dow civil en ko wona ɗum ko kanko hoorejo kono murtuɓe ɓe o ñiŋi ko ndarowo goto joƴƴinaka e diwal tigre fa andude so tawi nanodiral ngal tiddinama na ala e banggue mum e mesfedde halfinade cellal adunaru ndu kañum ñiŋi ko balle ɗe walla mbiyan ko faɓatoɓe ɓe nonki yettade e dendagal haajaɓe balle to tigre to leydi Congo Kinshasa ton alana kengen majereji ngaɗi ley ngalluji kewɗe leydi ndi yimɓe jalti majade e notade hono noddandu hooreɓe chrétien salndu catholique immaɗe ɗi majireji na mbiyana ɗi seppoji gonno hollude mette maɓɓe fewde e janaguji ɗi murtuɓe hono M23 goni e wadde e funnangue leydi Congo e hollude du mette maɓɓe fewde e deƴƴere leyɗe e pelle adndar ndu fewde e ɗinna janaguji to leyda Soudan ton hono kanko goto e lundiɓe laamu leydi ndi betteɗo Wagdi Sali kanko mo yoppitama alana kengen tawene altinere hande nde ana ɗamina ɗerewol fawe jungo hakkunde kono koɓe ardiɓe leydi ndi kane e pelle lundiɗe laamu ɗe to leydi Burkina Faso ton eɗen miccito asawere ƴaɓɓine nde laamu Burkina yamiri hono darde golleji RFI e leydi ndi fof saabe e wi maɓɓe golleji ɗi RFI waɗi ton ɗi ana ñaki ñigoje noon ɗe anduɗen ɗe ardiɓe RFI jeddi ɗum hoɗum jaati woni hen miijo ɓiɓɓe leydi Burkina Faso e nde yamirore Yaya Dembo Tambura kañum lamnodiri e yoga e maɓɓe ɗum woni ɓiɓɓe ngallure Bobo Julaso kañugon RFI leydi Burkina Faso aabi o hawranayi o gorko andirteɗo Amadou Sidibé hokko kabaruji radio Omega min ka yi ande ɗum gasay sanne ɗum gasay jaati wadina yi RFI du kañum ɗum ummata ko hoore muɗum haala bani haala ko woni e leydi Burkina Faso ummo hoore muɗum haala kamɓe ɗo yoɓe fillo toon koɓe yii e koɓe jete ma holli ɓe kañum e koɓe nani e hono muɗum laamu Burkina Faso reway laawon ka noon ono wawi waɗude ko o muuyi hettinade Amadou Saïdou Birgui hokko kabaruji Bobo Djilaso RFI hana yaltunde haalaji goɗɗi RFI du on konngol ngol hani tinta hooɓe ay ho konngol ngol fof waltano yimɓe bomɓe ɓe gila ase RFI akkidi haalude Burkina Faso Yaya Demba Tambura Bobo Djilaso RFI to leydi Maroko ton alana kengen yimɓe uddinaji jalti majede araba lamar leydi ndi imadema joom yo hollude hono mette maɓɓe e tiɗallaji gurdam maɓɓe ɗum woni ɓeydagol cogguji ɗi ɓe kolli du mette maɓɓe e ko tawa ɓe kaɗe hono miijoji maɓɓe e banggal politique e leydi ndi to leydi Iran toon hono procureur mawɗo leydi ndi ɗum woni Jafara ɗum woni Mohamed Jafara Montazeri kanko mo nantino hono golleji police en halfinaɓe ndenka e teddingol nisuji diina golleji ɗi e darnama ɗum woni komo nantini e jeyde du nantinde isna ɗum woni alana kengen nde yamirore ɓamama lebbi tati tan caggal majireji e leydi ndi caabi du mayde yimɓe hewɓe majireji du andude na puɗɗi saabe mayde Masha Amini jantore Aïssa Sow on police fiyondirani e police saria kadi ko wannoɓe ɓe gitti ɗum ko ni wi procureur o hanki jamma caggal nde o namda ko saabi on police udda e ɗum hilifaɓe leydi ndi ƴetti pellital yurnitade o saria hitande 1983 patuɗo e murnugal to Iran taw duuɓi nayyi caggal filnitere on saria wawna e hitande 1979 lebbi tati ko seppoji puɗɗino e mayde Masa Amini e lewru jeenaɓuru on suka debbo ko police des mœurs fawno ɗum jungo balɗe tati caggal ɗum o sanki o kabaru guddugol ari e saha mo ganduɗa seppoji balɗe tati e hofgo juuɗe ene hebla e nder leydi ndi fof taw fuɗɗoto ko altine en timminiran kabaruji ɗi kabaruji coftal ɓalliya leydi Sénégal yalti hono e kawrite coupe du monde to leydi Qatar caggal nde ɓe piya
piiɗe nawɗe jamma hankinna mbadduji tati e kowal woni ko Angleterre waɗi e leydi Sénégal tedduɓe enen ɗo e seeɗa. yamde jetti fawi silmaji capanɗe nayyi ɗo e ley suudu haalirde RFI fulfulde bisimilla moon e silmaji jokkoji e kabaruji ɗi. Coftal ɓalli e kabaruji coftal ɓalli Rama Diallo mi salminima Abdoulaye salminama bisimilla maɗa e kabaruji coftal ɓalli koyɗol Sénégal timmi hankina to leydi Qatar mbiɗo timmiri no nawiri non Abdoulaye wona anen mbi ɗum hono wondi Sénégal yalte e to desowal fuko kohengel fijoji Qatar Angleterre yaltini koleji Aliou Cissé ɗi do mbadduji tati hankin Lion en teranga daltaki fatu wakkatiji ɗiɓe etana timmi caggal ngal basal mettana mawnani kippu Sénégal ka milo ana heddi ɓe ɓeydan sembe ɗo e kawre maɓɓe e kawre ono kippuji adunagaroji hitan ujunnaje ɗiɗi e nogay e jeegom en keɗoto Aliou Cissé do fandu haala Ibrahima a timbi ba imo watana en hen. Aussi c'est vrai 2 3 4 garçons qui ko gonga fijoɓe men ɗiɗo tato ha ɓe nayo tawano ko e ngal kilodiral hande siɓe ɗo noon haysi tawi ɓe folayno men kono nawono ni eyi hande noon miɗo weltori kippu men on saabu min golluno ko yata duuɓi ngam min hikko yeeso e nder Afrique min golluno kadi ngam min ƴetta desewal Afrique joni noon ɓen foti jokkude golle ɗen ha min hewta kippu Angleterre on hewti ɗon hande équipes qui sont sur le ranking FIFA. Aliou Cissé caggal ngal kawran France kam woni kawroɓe e Angleterre e fijoji quart de finale caggande ɓe kawwi Pologne do 3-1 Abdoulaye Pays-Bas kañum do fidan e Argentine e fijoji ngaruji ɗi fadde kawre jeetaɓal ngal e timmude jango talata kawre e goɗɗe e piɗete ɗonno e mbiyel e ɗen ɗon kawre Japon kamɓe Croatie kawran hande yamde 17 Brésil e Corée du Sud yamde 19 caggal kawre jango ɗe e to ndiro e quart de finale andete. Aywa Rama Diallo a jarama ɗo kattane kawaruji coftal ɓalli sikke walla hannden aɗa jogui yimɓe hewɓe ɗo ɓe coccita gonɗi mum en yeru Sadio Doucouré en e ko nandi e muɗum a jarama Rama koɗo men hande e kawrital coupe du monde leyɗe Afrique joyyi woni hono tawanoɗe e puɗɗoɗe ɗe hande noon gotir tan woni ko heddi ɗum woni leydi Maroc o nde tan heddi e tafon caggal jaltol hanki na leydi Sénégal lamdul ɗi goni tamma leydi Maroc ndi ana wawi hono ɓettade yaha yeeso nadu ko saabi jati leydi Afrique donki tafon tawede e nayyi keddotode e na jati tawdede e foɗodirde nade ɓamgol jati ngal dese walla coupe du monde koɗo meɗen hannden yo Sambou Biagui jeydiyanke kartere coftal ɓalli omo e fando haala Abdoulaye Diallo. Sambou Biagui a salminama. Salmitamama. Hanki kippu mbo Sénégal yaltinama e folotiral adunayankowal fuku koyngel caggal nde Angleterre wawiɓe loggitati e diga holko woni tawi yandema e ngal tiɗodiral. Eyi haali gonga andi sa daari aduna fof ene fanno woni sorti Sénégal yaltidde Sénégal Sénégal fetta par ce que Sénégal woni champion d'Afrique en jiiɗi kippuji sona Sénégal e Maroc hay goto yahani wiyete huitiéme de finale joni noon hewɓe ne cikkano ko Sénégal wawi tan yaade to ganduɗa walla nawde Afrique to ganduɗa ko yeeso par ce que Sénégal woni champion d'Afrique kono noon si en daari yarani noon par ce que adversaire Sénégal o woni Angleterre en jii match o no yaari ni kaynɓe ɓurno dara jogade darde e nder terrain e kadi sa daari e ko woni bange darde manam organisation e nder terrain e kayen ɓurno yiyede e joni noon Sénégal fiyama tati e ndiga ɗum ene heewi e champion d'Afrique e ko ɗum waɗi noon vraiment ɗum ɗon woni sikkiro ganduɗa sikkiro ngol ko o mo ganduɗa ko Angleterre liɓi noon Sénégal ko feƴƴi Sénégal Afrique fof no habbi kippu mbo Maroc hakkunde maɓɓe e Espagne mbela Maroc naɓe ɓe no wawi folude ɓeɓe Espagne kono comme mbiya massulini tan par ce que Espagne ɓuuri jogade expérience ɓuuri jogade doole ɓuuri jogade vraiment ko kala ko a darata tan hono Angleterre e Sénégal anda tigi rigui ponnoɗo gañde Sénégal en jinno équipe aji moyen tan ko ɗum waɗi cikkanno Sénégal ne wawi gañade kono gandi doole ɗe wonade gotum Espagne e Maroc ne ko noon yarata woɓɓe noon mbiyat wondema Maroc Tunisie fi ono wiyete France walla Cameroun fi Brésil kono ɗum ɗo fof en pamat
France ko fiyete taw France waɗi qualifié, Cameroun nde fiyata taw Brésil waɗi qualifié, donc na équipe aji mumen ɗiɗi ko na ɗin mbaɗa toon. te kadi sa daari Maroc c'est vrai Maroc addani en surprise kanko par ce que kanko woni premier pool makko noon hawre Espagne est ce que so woni no pool deuxième o hawranno Espagne ala donc han équipe mo hawrata woni Espagne ko yiɗi hande véritablement ko ƴettude coupe o par ce que Espagne wayri coupe o Espagne enen paami tan o yawtiɗo duuɓi woni coupe d'Europe woni coupe du monde kala ko fawno coupe kanko naɓatno donc eɗen mbawi wide tan ɗon ne ko match hay goto noon wawa wadde pari par ce que wata aɗa yaha e haare mbiya an a liɓete ɗum ɗon walla aɗa yaha e sippiɗo mbiyaɗa aɗa wiya an a liɓete an kay aɗa yaha tan kono a nawarani doole en mbawi wide noon Maroc kono noon mo mbaɗen nanngude tan ko wondema ɗon photo ala ko ni wayno Angleterre e Sénégal Espagne e Maroc ne sa renaki ko noon waɗirta ñagantoɗen Maroc tan noon o wawa jogo darde ha o wawa waɗa dépassé quart de finale yaha demi finale o darano Afrique ngam ko kañum tan heddi Afrique. Hande en jii ko kippuji ɗiɗi ɗi Afrique tan hewti ka jettaɓal timmode woni 8e de finale holko saabi yiyande ma kippuji Afrique wawani ha hande hewtude ka ɗiɗaɓal timmode woni demi finale ngo folotiro adunayankowol. Andi Afrique sa daari African anda tigi rigi wondema ko woni fettugol bal hewani gaay sa daari e to Europe ayi sa ƴeewi han yetta anda tigi ko équipe aji Europe ɗi ɓuuri yaade hewde to 8e de finale ko waɗi ɗum ko wondema kamɓe keewi compétition ji ɓe keewi koɓe pettata sa daari Ligue des champions ko Europe sa daari ko wiyete Ligue des nations ko Europe kono Afrique ari ala compétition parce que ko joguiɗa ɗo ko coupe CAF omo jaata o wona joueur ji fettoɓe Afrique fayda goni toon par ce que wonɓe nder sélection ngaji ɗi foof ɓe ngala e Afrique sa ƴetti hono Sénégal ko Jaraf walla Génération Foot walla Casa Sport ko ka en jaata woni ko coupe CAF sa yi coupe CAF noon ɗin équipe aji yahatɗi coupe CAF ala hay goto mo ganduɗa waɗama sélectionné donc Afrique ga en ngala compétition ngaji sa ala compétition ngaji noon an équipe uji ma mbawa dara sona tawa heeɓi date FIFA date FIFA o mbiyata mi ɗaɓɓa match amical goto walla match amical ɗiɗi match amical noon ko match amical jiida e compétition andi compétition hono France no waɗiri walla Europe no waɗiri ni waɗi Ligue des Nations andi ɗum noon ko compétition ɗum ɗon jiida e coupe d'Europe ayi ɗum ɗon jiida e kon Ligue des champions ɗum ɗon jiida e Europa League ɗum ɗon jiida e compétition ngaji ɗi goɗɗi ganduɗa Europe waɗi ɗum UEFA waɗi ɗum organisé ɗum ɗon hokkanma en nation o vraiment no daroɗɗa e compétition ngaji kono tawi Afrique ɗum ɗon ala kan ko mbaɗɗo joguiɗa tan ko coupe d'Afrique kan hay kan o ɓe gaccara ha seeɗa ɓe mbaɗa sélectionné joueur ji ɗi tan gara mbaɗa petta kan et puis gati donc ɗum ɗon ɗin équipe aji mbawa darade e nder compétition e nder hono coupe du monde goɗɗum ɗum ko noɓe mbaɗiri sélectionné équipe aji fonɗe daranade Afrique toto coupe d'Europe toto coupe du monde par ce que sa daari Europe i heewi équipe aji kono Afrique waɗi équipe aji to équipe aji joyi tan goni hen joni noon an ɓen ɗon a hokkani ɓe chance pour ɓe mbawa noon vraiment darade no hannirta ni toon to e coupe du monde c'est pourtant si élection ari hono élection président FIFA si Afrique tawani Afrique kala mo nanggadi ko on noon gañoto. Sambou Biagui a jarama. Yettama Sambou Biagui jeydiyanke kertanir du kabaruji coftal balli kanko yewtidanno e Abdoulaye Diallo ko fawi e darnde e leeɗe Afrique e bangal kawrite e coupe du monde fa e yottade e kawrte goɗɗe e bangal coftal balli on jarama enen janggo e jabbade koɗo goɗɗo. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtade kabaruji meɗen altinere hannden joyi lewru sappo e ɗiɗo ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e ɗiɗi gonno fedde CEDEAO ɗum woni ɗeɗo leyɗe hirnanga Afrique hooreɓe gaɗi kawrital alankengen Abuja lamorde Nigeria e jonde nde toɓɓe kewɗe woni hono ɗeɓe kawre muɗum eɗen toɓɓe ana tawa hen tewtude laamu leydi Mali yoppita hono konum koɓe kuduwara capanɗe nayyi e jeegom ɓe heddi e jogaɓe do gilla e lewru jeɗɗo ɓordu e nde hitande e wi nde fedde CEDEAO ene tewti hono ɓeɗo konum koɓe joppite ɗo e go'o o lewru o daratondu caggal majjum CEDEAO tewtiɗi hono laamu Guinée sembina kaldal hakkude muɗum e pelle e leydi mum ɓe jamiriɗi hono wallodirde e Burkina Faso e banggal ndenago e golleji du hinne e yurmede to leydi Ethiopie toon murtuɓe hono tigre puɗɗi hono yaltinde haɓontoɓe muɗum e nokkuje ɗe haɓoji ɗi goni e muɗum nde yamirore ana tonga e kawral pawangal jungo hakkude ɓe murtuɓe e laamu
Éthiopie e gartan e kabaruji coftal balli hono kawrte coupe du monde ana jokki e ton leydi Sénégal yalti hankina e caggal nde Angleterre haybe mbadduji tati e ko walla teddube on jarama enen jango e kabaruji goddi